ko tumbodiral molanangal woni ko waɗi ka capital men Conakry e o asewe 31 lewru mai 2025 ko nde mojobere adlam wonno ko nodditi ngal tumbodiral ngal tawata mottidirno jamaji heewuɗi ha hewti e towa dardiaɓe buy hulande ngal tumbodiral waɗugal ka capital men Conakry sengo T8 ngal nodditi ɗum nde mojobere adlam ko weɓitugo bukkuji ɗeɓe wawi waylude ka pular adlam ɗum noon ko bukkuji jangguirteɗi ɗin ka jande lelere e manaki landema premiére année han 6e année ɓe wawi waylude ɗin bukkuji ɗon fof ka pular adlam wano sen ƴetti bukku yewtuɗo fi kalfe tarika needi e ko nanditata e mum ɓe wawi waylude ko yata bukkuji 24 ka pular adlam weɓitugol ɗin bukkuji waylaɗi ka pular adlam waɗi e nde asewere 31 lewru mai 2025 sengo T8 ka capital men Conakry tawdano e ɗum notorɓe ka halfaɓe jande lelere nden ha hewti kohoɓe wattodade e tawdaɓe nde mojobere adlam janganakuɓe maɓɓe e dendanagal ɓe yuɓɓodiri tawdano e ngal tumbodiral towa dardiaɓe buyi hono sen jettiɓe ka ILPRA directeur alphabétisation yilirde mamum e kurusa wattodade bureau adlam guinéon ha hewti e ardiɗo on bureau waylugol ɗin bukkuji ka pular adlam ko fi newingol jande fayɓe ɓen ɓurta wallitagol no ɓe famira darsuji ɗi ɓe wona jannede ɗin ƴellitaniɓe aƴƴani ko fewti murandu wonno ko yurnoti ɗin bukkuji waylaɗi janganakuɓe hewtirnoɓe nden nokkure wanno gimɗi adlam fi findintingol andita nafoore kañum adlam on e ko watti e ɗum ɓe janguno ɗi bukkuji waylaɗi ka pular adlam fi ɓurtugol famingol jamaji ɗin ko honɗum woni hulande waylugol ɗin bukkuji ka pular adlam towa dardiaɓe hewtirnoɓe tawdagal tumbodiral wonno ko welti mouradu e seeru tippude golleji waɗaɗin buy kadi e tawdanoɓe ngal dental weltorno mouradu e seeru ko tawata kon ɗi bukkuji ɗo wawama waylede ka pular adlam hulande mojobere adlam nden ko janñugol ngal gandal adlam ɓurta ngal faminde jamaji ɗin ngal wallitore e nokkeli ɗin fof tippude ɗum ɓe ƴetti nde ɓoore waylugol ɗi bukkuji jangueteɗi kay ko primaire ɗum kaka jande lelere gila ndema e premiére année han 6e année ka pular adlam ngal dental weɓitugol ɗi bukkuji waylaɗi ka pular adlam yaruno e hoore no haniri ka capital men Conakry ɗum ko sengo T8 kañum bukkuji ɗin hino hertinana dendanagal faalaɗo ɗi hutorde heɓugol ɗi kadi hino newi e hino weeɓi. Fouta Cameroun, la base qui vous enseigne